Koddigal hanki, so en koddi, en pijjat, en njaltat, en njeewtitat, en ɓamtat, en ndiisnondirat, en njurmondirat, en teddondirat. Mi aybintaama, mi hoynataama, mi saaktataa sirruuji ma. Koddigal hannde fof, ɓurɗo o waawde suurde sirru, ɗemngal muɗum foti kono hanaango mbabba. Ɗum koye meɗen enen hannde, Haalpulaar en koye meɗen ɗum aafi. Mbiɗen ko en juulɓe, kono koye men ken fuuntooɓe, wonaa goonga. Wonaa goonga. Koddigal gonngal ngal hannde moƴƴaani, gila e annduɓe haa e humampinneeɓe, gila e rewɓe haa e sukaaɓe, gila e worɓe haa e nayeeɓe, alaa heen ɗo koddigal ngal moƴƴi hay nokku, hay bannge gooto. Koddigal hanki ngal, ko ngal woni koddigal, hade a hirtotaako so wonaa nganndaa so tawii koddiiɗo ma hirtiima. A pijataa, a jalataa so wonaa nganndaa koddiiɗo ma o holko o wondi. So koddiiɗo ma ñawi, sahaa ɓiɓɓe muɗum darantaako ɗum, ko aan koddiiɗo mum, ko aan darantoo ɗum haa nde selli fof. Hannde koddigal hannde, ko koddigal taƴ enɗamaagal, ko koddigal haasidaagal, ko koddigal naafiqeere, ko koddigal ustaare. Ngal ɗoon koddigal holko firti ngal? Ko parti politique mo rokkaani ma nagge nga aɗa wiya tik. Ɗiɗo partiiji jaasɗi ko kanji pusi Fuuta meɗen to. Ɗiɗo partiiji jaasɗi kanji pusi Fuuta meɗen to. Mbiɗen noon koye ken juulɓe. Ndeke noon, ƴeewee koddigal Fuuta hanki ngal. So tawii mbiɗen ko en juulɓe, nodditortoɗen ko eɗen njiɗi Allah, eɗen njiɗi Nelaaɗo Allah. Sabu Nelaaɗo Allah wiyi, "Qul in tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah." So tawii oɗon njiɗi mi, oɗon ɗooftii mi, njiɗee kam, Allah yiɗa on. Mbele onen ko golle ɗe ngollaten ɗe hannde ko yiɗde Nelaaɗo? So tawii ko Nelaaɗo gollannoo ko, ngollataa ko au contraire muɗum, bil aks. Nelaaɗo waɗannoo ko ko moƴƴi, aan ngaraa mbaɗaa ko boni. Nelaaɗo aawannoo ko ko moƴƴi hakkunde muɗum e koddiiɗo mum, aan ngaraa ngaawaa ɗoon ko boni hakkunde maaɗa e koddiiɗo ma. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kala subaka mo finnoo, ma o yetto e hoddiiɓe makko kala, o juuroo ɗumen. Kala heen ñawɗo ma o yetto, o salmina ɗum. Kala heen baasɗo, so mo jogii ma o rokku ɗum. Enen hannde mbele ɗum ɗoon enen e koddigal meɗen? Ndeke noon, so tawii ko en juulɓe, tiinnondiren e koddigal meɗen, njiɗondiren e koddigal meɗen. Paamee, so tawii neɗɗo yehii laakara, a yehii laakara, ko ngadotoɗaa naamneede e nder ko pagginoɗaa e aduna ko koddiiɗo ma. So tawii a maayii, hade ma juuleede, haani settanaade ma ko koddiiɗo ma. On koddiiɗo, so tawii oɗon tiggondirnoo, ma war wirwirde, sago mo settono ma, ko settoto ma bone. A yiɗaa mo, o yiɗaa ma. Jokkere enɗam. Ɗam hanki ɗam e ɗam hannde ɗam. Mbiɗen ko en juulɓe haa jooni. Ɓii Fuutanke hannde so jibinaama e nder Fuuta, adotoo anndineede fof ko ɓii baamum. Reftinee heen nawlum yummum. Mbele ko ɗum woni jokkere enɗam? Mi jibina ɓiyam e nder Fuuta. Mi jooɗa haa ɓooya seeɗa tan mi yiya ene yaha galle baamum Aliou Ndiaye. Tan mi wiya, "Aha, mi yiima de aɗa sorsorta galle bamma kaari en, ƴeew tan ɗum ɗo. Sa ñaami toon ko boni de ko aan toon heen." Nganndinaa ɗum mbiye, oɗon ɓiɗɗo, mbele so ari mo jokku enɗam ɗam. Enɗam taƴa, njurum iwi, mbimi de ɗi boneeji kebbina, yurmeende Allah kala ƴeŋtina, kala neemaaji majjina, e hey mon juulɓe ngonten jaale moni kala reena ko halfina, njaggine ko dagi celen ko harmina. Oɗo diine mo nankiɗen, enen mbele en paami boom enen ko diine yahata. Allah wi, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Njaggee e ɓoggol Allah tiiɗngol ngol. Ɓoggol ngol ko ngol woni, ko njurmondiree, njiɗondiree, teddondiree, cuurondiree. Woto ceertee, onon ko on juulɓe. Innamal mu'minuna ikhwatun faslihu bayna ikhwaykum. Mbiɗon ko on juulɓe. Mbele juulu noon, haadi tan ko noon mbirɗen ni, waɗde tukmu gooto tan ne buññino e dow yimɓe tan. Wonaa ɗum woni diine, wonaa ɗum woni Islam, wonaa ɗum woni Islam, alaa. Islam waawaa sellude ɗo jokkere enɗam alaa. Enɗam hanki ene jokkinoo, hannde ɗam taƴi. Islam waawaa wonde ɗo teddinde koddiiɗo mum alaa. Hanki koddiiɗo ene teddinoo, hannde koddigal bonnaama, firtaama, fuuynaama. Ndeke noon, kala heen ko eɗen kaala, ƴeewee yerondirde ɗum e diine. So tawii ɗum ɗo, ngal ɗoon geɗal, angal yerondiri e diine, falaa kalaam. So ngal yerondiraani e diine, ngannden kam oɗo aada ko karmuɗo, ngoppen mo. Refti heen ko dewle ɗe. Dewle hanki. Ngaddaa buuɗel ma, ndesaa dewel ma, naataa e cuurel ma, ndañaa ɓinngel ma, ngel wonta waliyu, ngel suur ma nguurndam ma, aduna ma e laakara ma. Dewle hannde, ndañaa dewgiri ma, kaalisiri ma, galiyiri ma, jibina heen jaroo sangara. Dewle Fuuta hanki, ko coobelel bela ari, ngadde ñaam gawri, ngadde mbertude leeso, ngadde hujjaaji denɗiraaɓe, ngadde diddeeji ƴeekiraaɓe. Ko ɗum ɗo wonnoo dewle Fuuta hanki. Dewle hannde, ko cey xale bi estatil doom. Réception. Mbiɗen ko en juulɓe. Ɓe juulɗo yaha soodoy robe mariage. 15 000, 25 000, 30 000, taw yumma enen ɗa hirto haako, ko alaa lamɗam. Ɗum ko worɓe e rewɓe ɓe ndenti ɗum. Njiya noon dewel ngel waɗa tiire. Fawa heen meeseyal seeɗa. Hoore foote haa wayano naannaaɗo jeynge jahannama ne jogori halkeede. Waɗe fuloroñ. Njiya robbuyel noon ene daso ene wayno jinne posaaɗo ni. Aɗa anndi jinne so fosaama haa ngete. Ngordi ndi kañum ne. Ngordi ndi kañum ne ɓoorno vesteyal muɗum. Waɗa heen cravate. Ɓoorno paɗeeje ɗe ɓe mbiyata ɗe Pajero. Hankadi ene yaha tan ne talƴa, ene leha kaangaaɗo ni. Ko ɗum ɗo woni aada. Enen fof eɗen nganndi kam, man asbaha qawmun fa huwa minhum. So tawi aan a wayliima, a wonti tuubaako kay. So tawi eɓe limte heeferɓe, aan ko heeferɓe ɓe jeyɗa. Eɗen nganndi dewle meɗen hannde ko karmuɗe. Sukaaɓe rewɓe mbaatino liɗɗi jeere ni. Ene njeeye, ene njeeya koye muɗumen. Rewɓe ene caame, ene njeeya koye muɗumen. Worɓe ne ngoppi galleeji muɗumen, ne mbonna jawɗeele muɗumen. Banndiraaɓe, mbiɗen ko en juulɓe. Mbiɗen ko en juulɓe. Debbo fuutanke fettoto dewgel muɗum, dogano toon, ummo toon, huccu Nouadhibou walla Al Juwayrat. So ari, hol fof ko woni nafoore makko? O yeeyata beñe, o yeeyata eñe. O yeeyata gerte, o yeeyata perte. Aha, o luwa tan ko cuural makko. Dawaɗi Fuuta ɗi ngara. Ɗo worɓe jalluɓe ɓe kan han ɓe ngoni fof ngara takko. Eyi. Njiya mbeyotuuji safalɓe ɓe e lebbe yoye. Hardaneeji ngara taaro ɗon. Haalpulaar en ɓe ngara taaro ɗon. Jombuɓe ngara taaro ɗon. Kamɓe fof ɓe ngari ko ƴeewde ko dewel goppungel ngel, dewgel muɗum, galliyel muɗum en ari ɗo luwi ɗo suudu. Wonti fijoowo. Ɗum ne mbele ene dagi? Mbele ene dagi fijirde to e Fuuta to? So neɗɗo woni ɗon pijoowo harmini Fuuta. Banndiraaɓe juulɓe, debbo kay ene waawi suurde hoore mum tawa yeeyaani tergal mum. Gorko kay ene waawi teddinde debbo tawa ñaagaaki ɗum e tergal mum. Goreeje gonɗe ɗe ɗo, neɗɗo liggo e sirim walla yeeye bitigel mum haa daña heen 10 000 walla 5000, nana jontaaɗo ari, ngara ƴetta ɗum tan, hankadi aɗa nanna junngo e poos tan, aɗa duufta, aɗa weddo. Kesi ɗi kiiɗɗaani, hankadi a tottira tan. Sa fini subaka ñamloyɗa kacitaari. Yumma enen ɗa e Fuuta hay robbo alaa, hay robbo, hay faɗo alaa. Mbele ɗum ni ko ɗum diine? Mbele ɗum ni ko ɗum diine? Mbele ɗum ɗo ko ɗum diine? Ndeke paamen ko ngonɗen ko e dow muɗum koko harmi tifaqan, ene harmi. Jikkuuji hannde ɗi iɗi karmi, nduttoɗe e jikkuuji ɗi hanki ɗi. Ngonte yimɓe hanki ɓe, njokkondire enɗe, toppitoɗe koddigal, njiɗe dewle mooɗon, ndesiron ɓiɓɓe ɓe sababude sabi Allah. Onon rokkooɓe ɓe ɓiɓɓe mon, ndokkireeɓe sabi Allah. Mbele ma Allah taw heen, sabu man kana lillahi kana Allahu lahu. Kala ko mbaɗirɗa sabi Allah, Allah wonan.